onon namdotonoɓe ɗum ari ha yetti agence immobilier caabi bi ko agence mo ceerno bocar kane ardi kalɗo jiɗɗo terengaji walla galleji pewɗi agence caabi bi ari koye bandiraɓe ummuɗe kulikuli natti fayere natti agence caabi bi laɓɓini fo saabu ari gam wallude men e hebde galleji ina ɓuuri fewirde e weɓirde fo mbiɗ min ɗon de Anne Mariste kalɗo jiɗɗamen hebde yo noddu heɗiɗo numéro aji 77 411 95 68 77 685 63 47 walla mbaɗa 77 515 62 74 tawi toon to France gonɗa a waɗat 769 03 83 78 agence caabi bi ari gam hollude men lawol ngol. Kalisa. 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 An kam ko ita suba ko modon notuma pour ya yalto pewno na kam kafe mi yani ma notata ko bi to kafa mon anda to kafe fewnde min fewnatuma kafe wada an gila hanki ko no what says ko min namno to don wada an ko noddata ko gila hanki ha jon ko gonga ma sa yidi kafe anoddata yumma aro fewnan ma kafe walla jaha to ngoda do yarde kafe jaha to nyere ya kafe an Kalisa an acaaki nat wala ko gonga ma min men nan ma caakin to fewno kafe anana ko kalal mami ko mata noppi ma de anana ta so sey ka guddu dama ngam guddita dum keda kalal mami ko sa yidi fewnude kafe a fewnata hoore ma kafe walla jaha to ngoda do yarode kafe jariya ton kafe arani non aran fuddo wada débordé mi wat sey rek mi halan ma aran fuddo wada débordé aran halam modo deji cika ko mi kuldo mo walla godum ko andi mi problème mais aran fuddo wada débordé ha tukado no da hanke hiccanki to noddata kam do sumi notima wa don wedata modo haalde ma ada jall hedo mimi yida kula kam mi meda noddude ya hulol meda wiide ma ya hulam anani kalal mami ko respect mo podda tuttude kam ko ñu jinni ya tottam ha timmo tutumami ko yonani ko tottuda metti aduna gila nganduma ha joni ke metti ngoni ha joni belamo mi danta dum sami sikki hande ma weltan mi yi ko musa bernam de c'est parce que an yedo ko musnata bernama parce que an holli mi dum wala ko dum jeedmi firti ko dum ko an foti usude kiram madam Kalisa usu kiram madam gona neddo a uset kiram ma an sa yimi darde mo yumma ko min hawrube mbede mi haali mi halti chaque fois yumma hande yumma jango yumma usu kiram madam gona neddo wadde mi wona neddo a wona neddo parce que mbatta ko wadde mo jita o ko ni woni neddo ko ton jahtaade wado ton ko yerma wona ko dum jidda goniren ni ok respect mo jinne yaro kam aro kani mi kadude a respectani mi a hokkani kam respect der gallo a hokkani kam respect legal ngal anani kala mami ko sa hokkuno kam respect a addata yumma hay legal mo kodmi bedo jogi do nawle anani ndaro don do odon bada ko mel mon
an déjà aɗon min toñi hay goto respectani kam e legal déjà aɗon toñami min mi addani yumma komin hawruɓe e mbedda déjà aɗon toñami kalta ko holko siri kam hen wadde saɗa haala mi jimomi oɗon darji ni ko onon jaabi onon gardi onon darji ɗo ni mi sirma oto noddi tan ok Gulay. Naam. Allez, Merci. Hulay, dafa di laa wala du mami. Allez ko jim que ça soit la première et la dernière fois hotto fiwintan tom galam café. Anani ko kalmami ko do fiwru gol café addani mo do adduma do ko defte hirande e battari. Anani? OK? Ko don non kaddu me mala. Où est le problème? Habib, mi haaldani e ma. Où est le problème? Min wimo yo fewnanam café? Ɗum ɗo woni deuxième fois mbaɗa haala ɗum ɗo ɗen to balɗe mi arani ɗo mbimami he ko tahi aɗa haji to mi fewnananima café hande kadi o arti tan hanima hanami ɗum taw jogui audace fenidal ndem café sa haalinomo dañta audace fenita ndem café lawol gongol Mais o ko cukalel? An ko mijotoɗa ko o miijaki ɗum? cukalel yo mawɗo yo foof ka ɗum hoto fewtane café. Mais qu'est-ce qu'il y a? O min addi moɗo ou bien ko onon addi moɗo? An mi baran ton sa ɗetta défense makko an haɓi ko woni probléme ma ɗeɗo badde an mi yima mais a change a yurmaki kam sa état mo gonmi o aɗa jippo less aɗa waɗa pello kerkara to An waɗa selli? ko kalnumami ko ɗum ɗon wonɗo mi para an yatan mbaɗa wawi yaade to gommi ɗum mbaɗa wulade trop waɗa ɓeyde kam énervé mbaɗa wawi yaade n'importe quoi. Oh, monsieur. Je te comprends. Ko nguleki balluma ki jidda déversé dow huley. Ley. Tout le monde là, t'inquiète pas. Tout mijo ko haala ko. Anin. Donc no orati ni hak. Nde. Arayo kam mara arata an ko batta ron ara tan bargol ara gila subaka tan ha mara battuɗa ko yeede ara ma o nene ustu ataya numéro usata ni so yerani ara wora musa ataya moƴƴani ustu ataya seeɗa saabu allah nay jardi ataya lateji hen sa wattide usata nay jardi lateji an to hule mata waɗi o dawi hande o dawi iji kanum hande ko samedi gogo yasin wi war hande elle mbi wi hoɓɓe yasin yasin ne metti jiijam de yasin welani jiijam ko mettuɗo jiijam kanko de noddi est ce que o dañani toon probléme probléme ha wala hay goto probléme hana probléme goto tan o wi dal babiyero no ƴewmo ƴewgol gandantanda o sikki tan ko ɗum ɗo gilli walla dal pour yidde o yalta galle o mi anda affaire o no yarno hunde fof ko an haalata
yero noon yo wi ko kanko hakkille mum woni hen yero noon hakkille mum ala e makko ay nene yero nde jogui ɗi diriyankoɓe an yiyan diriyankoɓe yero joguiɓe yiɓe kay ngel holko yero waddata e ngel ko yero waddata e ngel yero nde joguima haalde ha heewi ko wona kanko ko kanko e wagliti haala ka wi ko yero ko kanko yiɗi yero kono ko yero yiɗimo ala ɗum kam mbaɗa andi ko ɗo jooɗimi kono kom mbaɗa andi no gandirmi comme maayo woni ko noon gandirmi yero nene hule kam wayani noon accutonde o wayani noon hule wayani noon eyyi ya jokkirinam atayo ko woni yeeso daɗani guite ummo waɗo yatayo jokkito yatayo ay nenam Dere boy na ɗum de noddirmami ayi an ñewi ɗum no yowɗi koye marieta de waɗe yam marta hanki gartumi te artire teero mbimi sa ummima consultation ndewa ɗo mi holluma ayi o waɗi ko wowi wadde noon ma eyyi jasinerum ɗum kay hay sa haalani o waɗi ko wowi wadde machallah dokkal kay koye junggo makko tan woni rappinde jaam ko debbo moƴƴo min cehilagal amen nimsa ala hen franchement nimsa alana kam hen ɗum ɗo fof ko sababu nema ɗum waɗi ɓe mbi saɗa yimɓe ne jiilo jawdi tan an yiilo yimɓe gongo ceni ay tehilagal ko nafat wallahi o nangguiri kono nangguiri yummakko ni no yinmade ala ko heddi wallahi ala ɗoppittumomo tan koye Allah wallahi ko gongo o woni debbo mo Suisse ayi jontaɗo machallah seji tan ha cuubuji ɗi machallah waɗi ayi ɗi jasineruji waɗi fayida machallah waɗi tout même an deno boy kibo no Kumba waɗi ay nene ko ɗum ni wonno koyɗam ɗo ay maman trop c'est trop ay Kumba elle commence à me les mettre kadi wonde ko holno tawirta neɗɗo mawɗo kellifaɗo no jogui galle mum no géri galle mum o ari tan ndena wi kam tottam dépense mbeɗa yaha jeere yaware no wawi diwde ɗo joni kay haala ha jofna tan an kadi Salam alaikum. Bismillah. Oh, Diouf. Diouf. Ya, aku jaga ban. Hey, awo. Salmin bien sini. Salmin. Waaw, mi wari numa yide. ɓuram ɗo rek ça va Ça va? Ni mbaɗɗa? Bien se. Anon de balde bin joni ma nyam tode marona boy mbata chercher. Non. Comme Ba simple da. relax tan. Fiso boy. Ah bon? Tuh. Fatima. Eh. Ko jaltude de. Ko? Ko jaltude de. Kanko e bébé Aïcha ndi jala. Ala bebe sa ka yalta. No bébé Aïcha no. Bebe sa o paddo ko. Copine makko. Eh. Ko ka ko non didi. Wuri ko rufa. Wana bebe sa nan be. Bébé Aïcha na. Ko tini fo wurtina de der boy. E duma boy gay. Ala problème. Ayo. Gogo. Hayo Amadam. Sarwa da gogo. Hayo ma. You know, don't live check it down. Gogo. Amadou yone a waddi hen angal. Ala sa gondo bien se kay halat angal no. Ani jengano. Ani godo. Min kay mi dongo mi fera jop baɗa tabe. Jam tan. Salmino do. Gogga won do. gogo no mbaɗɗa Badda tam be. machallah Ça va bien. alhamdulillah Jam tan. jam tan Alhamdulillah. Woni soyo. Bon. Kono wiyete? Oh. Oy mar bien min kam indam préféré bien se. Ah, Beyoncé. Beyoncé. Ah, mashallah. Ko kay weltima Beyoncé bombadi. Mashallah. Alway? Ça va, mi weltima. Yuna. I weltima do. Diyon kam maji fawata hera yaade be kasio. Ah, mi yi kase o yoji de. Oɗo boy de balɗe tan min gandi. Joni noon Diouf mom wonko golli hen. Ah, E joni noon Diouf goto gardi e ñe. Diouf goto. Joni noon guer momi. So guer momi kalan momi e don't live at fawata. You know ay amoureuse kalan momi affaire yidde quoi. pourquoi nanɗo kam dépense pour omo yaha jeere elle kanko de kanko jeeri joni galle welle an kam aɗa selle hoore ma jam arayma ha yetto ema jam arayma e arsugo arayma ha yetto e ma mbiya aɗa ɗowa ɗum an kam aɗa mbala e ɗum koye ko yettirani
sinno koye boobo o yehi o waɗi direct o wi boobo o hawma oɗo Tidiane minde ko boobo tan no gijirama ko toñirtomo ni ñande fof mbiɗa fuñiromo so Tidiane sinno koye Tidiane o yahanomo direct o wimo Tidiane yaha tottam mbeɗa yaha marché Tidiane tottimo la kala hen kono koye ma o ari o wi Dieynaba tottam mbeɗa yahanma marché omo foftinma an holko welanma min dal ñande ma min sikkitata famani chaque jour koni min somi ari mi haali haala Coumba tan a waɗat mo défendre quoi min ko ɗum no muusa min mi anda Coumba ko an mbaɗatmi défendre nguruma pewdatmi jinmi ko gona jaam an e bandiraɓe gorko ma Dieynaba artir hakkille ma o ganda ko jahata a faami i ko mbaɗatmi Coumba défendre mi anda Coumba mi andita Coumba jinmi ko gonda e kureji joom galle ma e jaam ɗum haydara ala hen mbimi ɗum ɗon kam haydara ala hen jam kono min mi aɗa andi min gila mbiɗa woni suka haaju mi yiɗa ko waɗi kam dérangé min ɓuuri moƴƴude ɗo noon kono min mi yiɗa ko waɗi mi dérangé de min noon somi haali haala Coumba tan jana e doon min wawa wadde ɗum ɗon accepté de dérangé ko Dieynaba addu mi yahanma marché mi defanma mi foftinma ɗum woni dérangement woni je t'aimerai comme noon tan kono ngol kam wonno oyato ɓurguel keeto kala no gerduno ɗum mi gedduma ha gedduɓe ngol gergol kanko jaltinmomi kesum mbimomi colel koko diwi juure balaɓe min diw min juurima e dow makko machallah Allah aɗa seedi elle est toute belle elle est machallah hawa moosa ndiya suuri on po machallah suriɗo waɗi fayda an moosat tan eyyi si gaɗa jala haɗa ɓuura yodde kadi amin jaati machallah ngelo to aɗa andi ko daɓɓen heɓata kam ɗo heɓatani joni noon oɗo tawmi ko lahaliti mbiya ɗum bujjo e jarata kono bujjo e ɓuɗɗiɗi ko bujje ɗiɗi wona toola wono ko bujjo sa rega wona sappo muluk ɓudda hunuko ma eyyi ɗum tagui kadi machallah debbo saɗa ƴefta ɗum bisu ko hen jeeya sa wi taw aɗa fawa e hettere tewɗi yo gaɓunde amadou ma waram anda ñande fof koni ɗe balɗe da koni ƴettuɗa sika haalani français ani haala anglais e anglais moƴƴo kalata noon you know fof no gen keep nden do keep woni dow sa nani keep eno second bear he ɗon wuli est ce que aɗanima kam jangguino angale ino ay hitkino ko ay sukaɓe han hitkino ko gogo min jaha domi huɓɓanamo kilim quoi eyyi d' accord I know bisimilla ma guiɗo galle ko galle ma bisimilla ma ay la ilaha illallah min de mi fafawa min aji o korko debbo jarini joni en haala angaleji ɗi ganduɗa dawɗata yimɓe ndaɗa min mi yeeɓa film a jaam ni min gila mina mala ko mbiɗa kadi cukalel ngel kadi no wiyata noon ni kadi yumma o wiyete yumma mbeɗa haalandemi haala makko si mi miɗi haalandema haala ma kanko woni hakkude mo wiyatani kamɓe dal koɓe denɗiraɓe kono cukalel dewel ngel ɓooyi rewde mo ngol lawol noon rendina amen ko laabi ɗiɗi mbiɗa yiyaɓe ɓe gondi premiére fois mi woppi ɓenni deuxiéme fois noon mi dugdi hen e mo par ce que min mi yiiɗa mi jaɓata mo yawo kam mo ara ha damal galla min wiyaɓe ɓe dardi ɗo de te damal galle o omo jippinami oto min ɗum ɗon mi jaɓta ɗum mi waddi hen e makko noon hay damar galle ma ɗum kam mbiɗa sikki ma ɗon ya jaɓata nden yawade wadduma ha e nder galle ma hay damar galle ma nden yawade kam ma to a jaɓata ɗum ni mi jaɓta ɗum kay ɗum waɗi kam dugdude e makko eyyi kono noon kadi mi haalanma noon dewgal kesal ko noon tan kala gadiɗo goɗɗo on ganduɗa e sokkorde wawa ganduɗa dañde no rentiri so tawi ganduɗa ko an adi ma yaw dañde hen jaam so tawi kanko kadi adi ko dewgal kesal way noon ko yi foof kadi muña mbatta haqqille ganda kadi heñare addata ko weñare dewgal kesal il faut mbatta haqqille jara jam jam dal mi wiyani kam ya ganduɗa ya accu neɗɗo yawma malla goɗɗum mi wiyani noon kono il faut jara haqqille ɓayde ko dewgal kesal nene min ko haqqille jaami kono cukalel dewel ngel e hoore mum wonima jaɓani woppude kaali min mbeɗa andi kalude intéressaki e makko ni
mais kanko ɓeɗa andi to wawi nadde o yalto mono waɗa omo nattomo yaltomo wayno komi andani omo yaha omo takke kalude ɗum welanima te kalude ha gay no andi ɗum ɗon welanima omo woppamo hen kadi e wona mbiɗa kanko kalgoɓe dendiraɓe soɓe goni dendiraɓe noon so goni dendiraɓe nene fof ɓe gonda ɗum mi yiiɗa ɗum men eyyi joni kam kalkala waɗa ardin haqqille tan kalkala waɗa ardin haqqille ko noon tan mbawmi wiidema voilà joni mi minen ardiya ya guila hirani min mi wawa dusden par ce que vraiment joni yalta mi waɗan ɗum ataye d'accord manani jom waɗi so bami yalti talnanama mooy li ma la wax rek kii kontaanul Amadou kontaanul ndax ñëw nga fekkoo fi xale bi mais li ma lay ñaan rek mooy que ni yow bul bàyyi wata àccu li ma la waxoon rek moo ci ne lekkal xaalisam lekk ci sa wërsëg a faami mi faami kono min mba sikki haydaram waɗa par ce que mi tawan ɗo cukalel nde haydaram waɗante ganto non doo ala problème mais xam naa ni boo dellusiwaatee tamit incha allahu rabi mën na am nga fekk fi xale bi mais li ma lay wax mooy que ni Amadou moom kontaan ndax wax naa la ko léegi ne la carrément ba nga ñëwee comme fekk fi xale bi rek gis naa kanamam bi mu def mais yow li ma lay ñaan mooy que ni xam naa ni bëggoo mais yow jouer le jeu rek melal ni yow bëgg nga lii sa wërsëg jël ko nga lekk. kono mboɗo huuli seeɗa tan waaw ko kula tan Amadou metti ƴiƴam yow loolu bul lijjanti métti jiijam boobu yow sa kee l'essentiel man li ma la wax bul lijjanti ndax moom kee la bëgg mi suusaade waaye lan mooy mu suusaa ah wonnami ganduɗa hono makko mi suusa wadde par ce que Amadou moom mi suusaade no feewi waaw loolu lépp dëgg la waaye li ma lay xamal mooy que ni xam naa ni ñemewoo Amadou mais man li ma bëgg defal ma loolu incha allah ndax xaalisam moo ko moom xaalisam yàlla comme yàlla woo wane na leen tey yow it macha allah lekk ci sa wërsëg incha allah moom waɗ ɗum kono ma Fatima ma mettini hen de waaye Fatima haajoma ala heen yo mettin li ma bëgg daal mooy yow defal li ma la joué loo rek Sénégal ala problème ala votre problème ala problème yow daal wóolu nga ma te et puis tamit mu wóoli ma li tax ma indi la fii présenté la Amadou ba ngeen di mën a def yow daal man li ma la wax li sa wërsëg récupéré ko jëlal lekk incha allah amul problème de waaw defal li ma la wax de incha allah waaw dinañ gisewaat incha allah merci beaucoup ok bye Yacine. a fini Wale jam. Wale jam. Jam bon. Handa woni findi de. C'est normal. Ça va? Ça va jam tan. Yero dabi? Oui, oyani koy. Oy koy. Joy. Bim. Anto ti voulais autorisation pour yo faire un yero café. Ki ko addi kan hal? Comme ti do o fewni ni yero yontandam 2 fois. Laabi di café. Min no mi wi mo to wattu dum. Mais comme jiiɗo mo continue mo fewnano mo café taw ko yontandema ɗum mi ala hen droit haalde par ce que ko yontandema ɗum te mbaɗa namduma mais Zahra ɗum wonko woni hen nde ɗum kam mi yiyani hen caɗele so Allah an yani hen caɗode ha min de yontandema appata hay cukalel gotel no turo no fewnano joom gallam café mi jaɓata ɗum Zahra ɗum de wona haydara ok ay min kam ɗo jeeraki ɗo min hankanti min komi poftuɗo komi piiɗo hen hello min komi poftuɗo joni ko neɗɗo waɗi fof no yaa caɗele goto ɗo joni kay yalla wallu waɗi min joni woƴƴimi tan ko no ndeƴirmi tan e gallam he caɗele ko seeɗa jimi hen mi hattanade wallahi mi hattanade yalla ɓeydi suturu ala fiiɗa